mi watta ɗum maslaha hunde fof nowaɗe maslaha ha heddi ɗum caggal bas woni komi waddani maslaha wona ɗum Khalid nam sa jaggani yaafo ay mbo sohluma watta ɗum maslaha muk bawi bas ɓuurmi jiidude tan waɗɗani maslaha an noddimi ka Khalid eyyi min nodduma eyyi ko jaam eyyi Khalid min nodduma noddirmami ko jaam ndaha majjani o galle ko gallam te galle yimɓe so gondi hen ɓe nenodirat hay goto wasa lorde hay goto wona mi yiiɗa ko muusma a fota yidde ko muusi kam ɗum tahi noon ɗum saabi mbimi alhaali ese o isam eyyi si wona e rafi makko rafi ɗoƴƴo si kay rafi makko musani ko ɗoƴƴo tan comme no heɓirta yimɓe foof ɗum kay musani min jooɗimi ɗo siwi kam carrément ko rafi baye bas o woni bas raɓimo Khalid aɗa rafi ɗoƴƴo kaw waran waɗa exagéré kalden gon esam rafi mo wondi o neɗɗo fof no wonde hen aɗa fiiɗa gonɗa e becce aɗa ɗoƴƴa ɗum haydara ala hen kono ƴettude rafi poɗɗo ni rafi baye bas o aɗa fawa ɗum esam ɗum wona lawol comme min ndenno suudu Khalid te oɗo rafi Khalid raɓat tuberculose koko raɓat ka woto wi noon non woto wi noon woto takko esam aɗa wino wonde tuberculose yimɓe nde nana ɗum ƴettira ɗum sens mum moƴƴani min aɗani kalantumami Khalid comme nodduɗoma e maslaha sa comme jiɗɗo pewdenama o hoota holon hoota ese o ko nawtatamo ko nawti ko baye bas ko nawti ko Basirou Khalid mina Basirou minen piji mina Basirou minen jangguiɗi mina Basirou kala ko wawi wonde minen mbadda ɗum way ko rafi o wondi ɗum tawi mbimi yo hoot ko nawti baye baso noon nawtata esam par ce que esam haydara wondani anani te ceerno walla mi wima ni kaw ha joni wawi wonde woppu esam tranquille par ce que wonno mbaɗirta so hooti guruma yoɗota no kewma wiide ni tan toon wadde woppumo jooɗo haydara wondani saabu Allah tan Khalid min mom jooɗo no rafa no raɓumi rafi mi jaɓata ɗum Khalid o ko Basirou raɓimo ay rafi e mayde woni koye juuɗe Allah woppu esam tranquille te woto noddi tan pour affaire aji ñakkude fayida ɗi ɗum koko ñakki fayida mi haalnete rek ay Khalid woppu sami haalde ma fulla mbiya kam koko ñakki fayida ɗum ñakkani fayida enfin koko raɓat rafi raɓo min mi hoddata hen te ay Khalid armi tottuma caution ma mi yafirimama saabi Allah mballamo hoot min o mbaɗi kam acca bandiraɓe nan ɗon jaafoɗon eko sketch o taƴa min jiiɗi ko All Vision daña 100 000 abonné haade korka ka gasde onon yeeɓoɓe ɓe mbaɗani abonné ɓe mbaɗe abonné onon wadɓe abonné ha paari ɓe balle heddiɓe mbaɗa abonné ko challenge jiɗɗen wadde ne wawi wonde bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe par ce que jeeyi seno ko ɓiɗɗo pullo ballen mo daña 100 000 abonné wadde jeehe mbaɗe abonné walla ballon ɓe mbaɗani taw abonné ɓe mbaɗa abonné on jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullah oko ceerno Moɗi Aydara onon yiɗɓe All Vision onon waɗɓe abonné All Vision mbaɗe feere kala mbo waɗani abonné e oɗo chaîne YouTube All Vision jedde téléphone makko mbannon ɗum abonné e All Vision mbaɗen challenge haade korka gasde inchallahu rabbi min ceerno Moɗi Aydara tan nelaɗe almubam imi jiiɗi All Vision daña 100 000 abonné on balle mbaɗon abonné mbaɗon partage c'est gratuit. gallo e balla yiko jimi hen ko gogo min ne garme gallo ne welno kono joni gil Khalid e jeynaba ngari affaire wadi changement gil mi detti ɗum ɗo mabɓe banggue yontande mabɓe banggue joni enen te gaari humtade Khalid a yiyat kanke jeynaba
kumtare maɓɓe a yiyat toon mburu ɗum ɗo firwiɗen kumtare machallah kamɓe kumtare maɓɓe enen kumtare men jeeyata ga ko mburu boren saaha laaɗen sauce saaha e memata sauce ɗum noon il faut kalda e kaw change ɗum ɗo par ce que min joni guila kaaliɗen gari kumtare ndi joni guila ƴetti banggue maɓɓe guila ndena joni mi yiyani kumtare ndi hooram goggo aɗa andi kadi ñalla horde kadi perade piya mburu e follere e kafe feway yo haalde kawam change kumtare ndi hangi den baba hakkul ma yalla ɗum ɗo pinnirɗa ham eyyi e min baba mi wona guiƴa hoto fontomi min mawɗo kilifaɗo mi leloɗo mbeɗa ɗano ala ko pinninirta ham sowona ɗeɗo pucci paccaji e kaaliden wayni wahini an baba a wawa wadde hoorema he ndiyam gona neɗɗo walla pellita wonde kangaɗo joñeɗa to hanga ɓe joñako ha gartira haqqille ma an cikata aduna ko ñamde tan an so kaaliden defi guertode an a defi gosi a haɗata e ko Allah tottuma ko ka ganduɗo kawma no waɗi ha dañi ko fawata ko fawete ɗo kumɗaki ko ka ganduɗo ɗum ha ka ganduɗo kaalidi kañum ko waɗi kañum ne ha dañi guertode mum ɗe ko Allah sakkima ha wawa handude haqqille ma o ay min ko jinmi horma yeewe ma nani a wawi ƴettude aduna ma fof mbaɗa ɗum ñamde yimɓe pinan no ƴoƴe han an aɗa fiiɗan aɗa ɓeydo wonde ɗaalti hoto fontomi mi hannimo noon hoto ɗum ɗimmit gogol ɗum kay momi ko bonani sukko mbimami mi yiiɗa mbeɗa haalaɗa haala elle neɗɗo e neɗɗo yo sakkiɗo hannde a tawa kam ɗo aɗa haala kam ɗeɗo puccu paccaɗi min gomi hollum haaja mala e ma ummo papa baba hello aradde ummo hoto ɗimmit a tulminani comci a fotini ƴewde no laaɓirɗa haade ma yaadata waɗɗo haqqille ko kaalide ñaama en tout cas haalde e kaw tan par ce que min kumtande hanki den mi natti yiden horam de walla min ƴeewa solution am hanki den nino e kawma o kaala ɗo ko mami haalanmo ɗum ɗum woni duttogol ma fuuta cim o kam ɓiɗɗo no mala ha kawma ko kaala ɗo ko ko mawani an sowona lewru ko kam jooɗo aɗa ɓallomi aɗa moomami way lewru korko kam an ni tan jooɗirtoɗa hay fawɗumi jungo watta lewru korka ñalawma anni ko fawiɗɗa jungo a waccudi kam ha yimɓe kumto har mani ka jom suudam ala lewru korka ñalawma yiyani foto wiya hay so woni neɗɗo joom suudu yo fawodir jungo kaw subhanallah o bone moy onen ino mon wiide tan ko finalement bamum jeena bo ruttoto to Nouakchott sabu rafi o dal woppani tampi mo tampi omo lusi kanko ndegede rafi o heeɓiɗo wallahi heeɓiɗo massa wiya wawa tan o hirna garage Nouakchott to min de mi yiɗirano ni e jeenaba massa min de mi yiɗirani sinon sagam de bamma hoodiranno no arduno massa mi yiɗanamo ɗum de eyyi ko noon kalin mbamo dañ kam mbo yaaj comme jiɗum wodude siraji an siraji an noon eyyi ko noon rafide kalin ko ni tan te rafi wonto tonnoto ɓallo koreji ma ɗum ɓuuri sir ma sowa si Allah hokku jam jeenam Allah hokku jam massa o yettoye dow jam jilno ara ɗo lewru koto no wawoni hoore mum hande no hootano ma sowa si an kam nen sino loosi koye muusi de kam ɗum siide yo Allah wallu si refe o yettima ɗo aduna de wona haydara inde sinon saga wonani nene jeyna bu goram nene si oɗo kam cikkuɗa ma yettude e fitta wanna cukalɗa ɗum ko haala